Allah rokkunomi demgal Pulaar kay ko demgal Allah rokkunomi gandal Pulaar mofti gandal Allah rokkunomi demgal dote wati demgal neddo darobi na wattabi bagal mami sado amin biye holko mbaɗmi kisal Allah yurmende mum yowani mon mi salmini on mi hinnike on mi jotike on kisal Allah yowani mon to fofo mon mi juurima on mi ñaganima on Allah moƴƴere en puɗɗiɗinoma bindande cello ko Pulaar Fulfulde e hitande ujunaji 2020 eɗen jokka kadine ñagade Allah nde wallata meɗen sembina men sembina hettiyankoɓe men jangoɓe meɗen Pulaar Fulfulde tawa ko celluka e hitande ujunaji 2020 en mbaɗino bindande kewɗe hitande ujunaji 2020 hande ene hawri aɓde goo colte ujunaji 2020 windande men hande ko Lomto Tumaare Tumaare holko woni lomto ko hunde darotonde darnde ko inde fonno darade mum ko tuma woni saha ko mbiyeten saha ko saha gonaɗo e jawtuɗo e paaɗo ene wona ma en pamɗo ene hono famirten ɗum joni so en mbaɗi ma en tar nde ɗo windande kono ko adi ko eɗen tara paamen ene waɗi wiyete tuggirde tuma woni tumaare tuggirde tumaare sen jiɗi jokken ha yettoyo e ko wiyete ɗiɗi tawa ko gollal ɗum fof ma en paɗoye ma en paccire ɗum haala so en tari nde ɗo windande eɗen mbawi wiide gila nane amin padma hay hanki a waɗino ni kala hitande eɗen poti rendude nder lewru colti mbaɗen batu patam lamu ndentoɗen ko adi ko heɓtino en rawane heɓtaki en hikka nde koreji ma ngari tawi ko min keblani maɓe gila ko ɓooyi teskoɗen bindande meɗen nde ɗo so en ƴeewi ko sakkana ɗiɗo diidi ko gila nane hanki hitande ko adi rawane gila kadi arti ɓooyi gila nane eɗen paami ɗum ɗo gila nane koko adi nde kalaten oɗo sahande wadde mbiɗen gila nane hay hanki a waɗino ni hanki ko tuma jawtuɗo woni saha jawtuɗo gila nane ko saha jawtuɗo wona oɗo tuma mo gonɗen haalde o kala hitande ko lebbi 12 hitande wadde ko ɗum hunde tumaare yawtude nder lew eɗen poti rentude nder lewru colte mbaɗen batu patam lawmu ndentoɗen ko adi ayi ko adi ɗo ko wona tuma ko ɗum tuma kono wona e saha gonaɗo ko adi koko ɓenni ko adi ko heɓtino e rawane ko hitande lebbi 12 jawtude woni hitande ujunaji 2020 ko ɗum hitande rawane ujunaji 2020 hikka noon ay sa wi rawane ko hikka woni ndeɗo hitande tugganma lewru siilo ndu fay lewru aroyonu ndu bawte ɗeɗo woni lebbi 12 wonata ko wiyete hitande ko nden noon ndeɗo hitande woni hikka rawane woni ko yawti hitande yawtude ko heɓtaki en hikka nde koreji ma nde ɗo wona joporde wona fedde inde nde koreji ma ko tuma nde koreji ma saha nde koreji ma wadde tuma nde koreji ma ngari nde ɗo nde wona joporde wona toɗɗorde wona fedde inde nde ko tuma woni ɗo nde koreji ma ngari tawi ko min keblani maɓe gila kadi ruttima hen oɗo gila ko ɓooyi gila nane
gila hanki ene waɗi noon ko mbiyeten tawde mbiɗen ko Pulaar Fulfulde ene waɗi joni si en jaltini ɗeɗo bindande kanji fof so tawi en jaltini ɗeɗo bindande ƴeewen joni gila hanki hade mbaɗen kadi hade mbaɗen kadi ne ha gila hanki e hade hande ha hande ɗiɗo kongi fof eɗe tawe nder ɗo en wadde noon gila ko wowlano tuggirndu tuma jawtuɗo mo ina sen o he mum ene wayno joni so en ƴetti ko wayno kitaare lebbi jonti tumaji dottaɗi e ko nandi hen yeru joni so en mbi gila hanki so en mbi joni gila hanki fulfulde kañum wiyata ɗum ko illa hanki gila hanki fulfulde ene wawi wiide ɗum illa hanki joni noon so tawi en mbi kadi ne gila e illa ko gotum hade koko adi tuma hade koko adi tuma gonaɗo e dow muɗum o hade ko adi tuma go garowo woni tuma paaɗowo ina seŋe e mum kitaale ko wayno jonti e lebbi tuma dottaɗo e ko nandi hen yeru hade jango so en mbi hande hade jango hande hade jango walla hande taw ko bangi fulfulde wawi wadde fade jango ene wawi wonta ko bangi fulfulde wulino noon hande fade jango joni noon ene waɗi ene jari tan rentinde seeɗa ko wayno heewi so yimɓe ina kaala jiibodira dendagal ko ina kutoro mbatta ɗum gotel hen kala e nokku gongel ngel taw wona noon foti wonde koko wowa e ɗemgal e ko wayno e haala kono taw wona noon foti yarude gila hanki hade hande so wona tan hen tumaji hade ene fira ko bat gollal toɗɗorde tuma fa e ha to bangi fulfulde ha hande ha joni kamɓe noon e bangi fulfulɓe mbiya fa hande walla enen no mbirten ha hande fa joni o waray fa joni o arani fa hande o warayde fa joni o warani joni noon fa o mbino eɗen taren gila dokkuɗami mbajju certumi e jangol nde garɗa tawi ko min jeehi tawi ko mi yehi hadema ñamde inde Allah caggal gurdam ko mayde yonta gurɗa yonta nde gurɗa gollu ko moƴƴi ko adi aɗa ara haalam tuggi beete naane ha joni min ñamani neebi ko garɗa walla ko joni ndeɗo windan nene ene soomi tuggi tumaje ɓoyɗe seeɗa hono ɗe kaalaɗen nane ɗe hono gila tawi komi yeehi hade inde Allah caggal gurdam ko mayde caggal ko moƴƴi yonta e ko wayno gollu ko moƴƴi ko adi aɗa ara haala noon tuggi beete naane ha joni min ñamani neeɓi ko garɗa walla ko joni dendagal ndiɗo kermendi walla ɗeɗo kelme
dendaangal ndiiɗo kelmendi walla ɗeɗo kelme so tawi en jiɗi famde en kaalino noon yo en tesko no moƴƴi dendaangal ko wiyete tumaji ko ene waɗi ko wiyete ko yowiti e kitaale inɗe joytiiɗe e kitaale ɗe teskoɗen tan dendaangal kitaale jawtuɗe e paaɗe e lebbi jawtuɗi e payɗi e jonte e ñalɗi e kala ko ina lomto ɗum ko tumaare ina jeeya heen so en dokki yeru jooni ko wayno jooni ko wayno so ɓooyi naane en e hikka rawane mo wuuri ndeen neebi ɗum ɗo fof ko tumaji joni noon caggal nde tarɗen nder ngoɗo taro ma en paam so en mbaɗi nene joni innu inde Allah caggal nde ɗum ninda so en ƴeewi ma en taw ɗeɗo kelme cakkanaɗe diidi won e majji jalti ko e gollal ko wayno holo nden ɗeɗo kelme so en ƴewrini mamaɗe no feewi cakkanaɗe ɗeɗo ko wayno gila tuggi o ay yaltata ko e gollal tuggude so en mbi tuggi yaltata ko e gollal tuggude so en mbi kadi ne komi yehi hade beete naane ha joni min ñamani neeɓi neɓde ay neeɓi ko neɓde yalti koye neeɓi oɗo yalti koye gollal neɓde ɗum ɗo woni ko mbiyeten gollal ko e nder ɗiɗo lomtoji ene waɗi hen tuggirde tuma tawa ko inde nde lomtotako ene waɗi tuggirde gollal kadi tawa ko inde nde gandanɗa hoore ma ko waylotonde kono noon tawa ɗon ɗo woni ɗo wona waylotonde e nder konngol ngol ni caggal cakkuɗen nde kadi tuggirde tuma jaltude e gollal mbiyen ɗum toɗɗorde tuma so wayni joni yonta woni ko yontede yontude so en mbi joni yonta mo cakkunoɗen diidol o so ari ɗo e nder windande wal saɗa moni yonta oɗo fawto ko e gollal yontude yonta e ko wayno kadi ne ko wiyete adi yaltata kadi ko e gollal adade yonta ko adi ay oɗo wonata ko e gollal yontude ɗo ko adade ɗum ɗo ɗeɗo tuggirɗe tuma ene wayno ɗe jalti koye e golle ni yontude adade joni noon ɗeɗo eɗen mbawi famde koɗe baylotoɗe ko tuggirɗe tuma biyeteɗe baɗ gollal eɗe ɓadi gollal ha ɓurti eɗe nandi e gollal ha cikkani koɗe golle walla ni tawa noon ko noon tan ɗe baylota ko no ɗe kalirte ni kono noon ɗe jetti ko e gollal so en mbi joni ni kadi ni yo en mbat toɗɗorde tuma ina ɓadi gollal kono wona gollal de so en ƴeewi joni ɗe baylotako ɗe ko wayno joni so en ƴeewi en mbi joni ɗe baylotako mbaɗen joni golle walla tuggirɗe tuma ɗe baylotako so en mbi joni caggal e ko wayno gila ko wayno hade ko wayno ha on woni fa fulfulde o ko wayno illa oɗo woni gila illa fulfulde o ɗeɗo ko tuggirɗe tuma ɗe gona baylotoɗe e bindin e wowlandu sa wi caggal ko caggal tan gila illa hade fa hade e ha e fa ɗeɗo fof ko tuggirɗe tuma ɗe gona baylotoɗe to banggue binnin e to banggue wowlandu a wawa firlide ɗum mbayla helmere nde taftoyo to banggue mana walla to banggue bindin kono noon ko ni tan woni nonde wonirta e bindol teskoɗen so en mbi joni
en dokki yeruɗe mbaylota ko de en mbi ko gila caggal hade ha illa bargollal tuggirde tuma ko yonta ko wayno ko adi tuggi nane mbiyanon tuggi woni tuggude tuggi joni wonata ko e tuggude joni noon sa waɗi hen tugginani ɗon hankadi ko ala ko waɗi hen ko ɗum batgollal kono ko batgollal wiyete tuggirde tuma batgollal teskoɗen tan kala tumaji baylotoɗi jaltuɗi e inde e golle ina sindodire so wayno joni so e ko ina wawi kadi sindede e tuggirde tuma ɗe baylotako yeru joni walla tiggirde tuma baylotoɗe so ɓooyi mbiyen joni so ɓooyi walla ko ɓooyi ɗum ɗo joni ummi ko e gollal ɓoyde so ɓooyi ko ɓooyi ene so neeɓi so juuti ko adi gila rawane hade mo wuuri dendagal ɗeɗo fof ene mbawi wonde ko e noon hade mo wuuri ko neeɓi ɗum ɗo fof ko tuggirde tuma taw ko cemroɗe e muɗum joni noon rentinde tan ene wayno joni wonko neɗɗo ene wawi haalde so juuti ina hutore kono sellani to dosɗe yeru sellata to dosɗe yeru so juuti mane garda mi ari ko juuti walla min gari ko juuti arde joni mbaɗen mbiya neɗɗo mande garda arde ko juuti mi ari ko juuti min gari ko juuti min gari ko ɓooyi min gari ko ɓooyi min gari ko neeɓi min gari ko neeɓi ɗum ɗo fof ko neɓde joni noon ƴeewen ko mbaɗeten hen min gari ko juuti yalti koye gollal juutde ɗo sellani min gari ko ɓooyi ɗum ina selli min gari ko neeɓi ina selli ɗo ene hutore wonko yahata hutore to banggue gowlan tawa koko wowa moɗa dola taw noon so wonti to banggue golle ene wayno to banggue haala e walla to banggue mbindin ɗum sellata min gari ko juuti sellani kono ene wowla ene woowa min gari ko neeɓi ene wowla ene selli min gari ko neeɓi ene selli juutde yalti koye gollal juutde juutendi ɓetirte ko darnde wona tuma kono yimɓe ina gowi hutorade hayso sellani laɓɓinen joni yimɓe ene gowi hutorade ɗum hayso ɗum seddani gila nde illa hade ko tuggirde ko kutorde tuggirde tuma jawtuɗo e ko ɓuri jalade nde garɗa nde ayi nde garɗa nde o haalno gila henki gila ko ɓooyi ha e ko wayno ko waɗe e tuggirde nde faa ko kutorde tuma paaɗo ha jango fa jango ha mo wuuri fa mo wuuri ɗum ɗo fof to banggue ha mo wuuri ko tuggirɗo tuma paaɗo e tuggirde tuma jawtuɗo fof ene woodi hen ene woodi ko wiyete tuggirde tuma ha mo wuuri gila ko ɓooyi ay o gila ko ɓooyi oɗo wonata ko tuggirde tuma jawtuɗo ala tuggir ha mo wuuri tuggirde tuma paaɗo a wiyata ha hanki hayso ene haale sellani ha hanki walla noon taw ko gila hecci hanki ha hanki o wonata ko tuma madiɗo
gila hecci hanki ha hanki ko ɓetirnde daawal tuggi je tuma jawtuɗo ha ko ɗo tan wawi wonde gila hecci hanki ha hanki ko ɗo tan ha wawi nadde tawa fanditi hen koko wiyete tuggirde tuma onon tawa koye tuma kono oɗon noon wonata ko tuma tuggirde tuma paaɗo woni ha kala nde ari ko ha ɓooya ha janngo ha ɓaawo janngo gila hanki koko yawti gila ko ɓooyi ɗum ɗo ko tuggirde tuma jawtuɗo o ko jawtuɗo tuggirde tuma jawtuɗo joni noon dendagal ɗeɗo joni fa ha kutorde tuma paaɗo ha janngo ha mo wuuri fa mo wuuri illa hanki illa hecci hanki so en mbi noon tuggi hanki no mbiɗen ni tuggi hecci hanki tuggi hecci hanki ha hanki faade hanki tuggi rawane ha hikka walla tuggi rawane nde ha rawane ɗon ko ɓetirde tuma juutendi gondi hakkunde tuma toɗɗaɗo e tuma jopaɗo o e tuma toɗɗaɗo o ko ɗon tan mbawɗa nanirde ha adito taw wona ko fayi arde tawa ko tuma ko yewti seeɗa ko wona ɗum ko fof kala ɗo huma naati mbawata won tan ko noon joni noon mbaɗen dosgal mbawen tongude bindande meɗen nde mbaɗen dosgal woni lomto tumaare koko toɗɗorte yontaji jawtuɗi paaɗi e gonaɗi ko wayno kitale e lebbi e ko nandi hen tuggirde tuma ko lomto tuma mo waylotako koko wayno gila so en mbi gila a wawa waylude ɗum mbiya aɗa ƴetta heɓlore nde aɗa waɗa ɗum no gollal ni sa wi ila kañum woni illa en kaalino fade wona to banggue fulfulde ha faa to banggue fulfulde nde caggal e ko nandi e ɗeɗo geɗe wayno so en paamiri ni en lomta e nder dosgal ngal wawata feccande men ɗum e pecce tati en mbaɗi tuggirde tuma woni gollal tuggirde tuma lomto tumaare en gandi ɗum ɗo ene kala nde haala so wiyama gila tan no paccirir nden aɗan ni tawata ko jopoto ko ha feere tumaji so en mbi hade koko adi joni ene waɗa gila ko tuggirde tuma woni ɗo jiɗɗa ƴettude haala maɗa ha yettoyo to paaɗa to jofnoyta to banggue tumaare e saaha o sa wi illa e gila e hade fof ha yettoyo tuggi daawal ngal ɗo goo ha daawal ɗo kalɗa ɗo ɗum ɗo woni oɗo wona tuggi hankkadi noon tuggi oɗo wona haɗo haali wona ko kalata hen ko lomto tuma koko toɗɗorte yontaji jawtuɗi e paaɗi e gonaɗi ko wayno kitale e ko wayno lebbi e ko wayno ni sen jiiɗi mbiyen ni mataw e hojomaji tuggirde tuma so en garti e ko wiyete tuggirde lomto tuma ko tuggirde tuma koko lomto tuma ko kañum woni lomto tuma mo waylotako ko wayno gila illa hade ha fa caggal baɗ gollal muɗum noon ko wayno baɗ gollal toɗɗorde tuma yeru so en mbi rawane nde hokkere nde duumi so en mbi nde hokkere nde duumi ayi duumi yeru joni so en mbi nde hokkere nde duumi ayi oɗo nde e oɗo nde firo mum wonata goto mum nde hokkere nde duumi oɗo ko e tuma saha rawane jawtuɗo tuma ɓennuɗo nde sooño wiyete hokkere duuminode e on tuma e on saha nde hokkere toɗɗande haala mum haalatede woni ɗum ɗo toɗɗorde nde woni nde hokkere nde duumi wadde noon en tawi nde joni naane hikka hanki o mo wuuri e ko nande ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni ko mbiyeten lomto tumaare tuggirde tuma e baɗ gollal ko wayno joni tuggi baɗ gollal neeɓi yonta adi ɗeɗo fof ko baɗ gollal way kono gollal ni kono wona gollal yalti ko e gollal kono ko noon tan mahorto waylotako to banggue konngol waylotako to banggue minnin so aɗa haala ɗum mbiya aɗa maha ɗum e saaha ɓennuɗo walla aɗa maha ɗum e saaha paaɗo ɗum noon waɗi mbiɗen ɗum baɗ gollal tuggirde tuma baɗ gollal walla tuggirde tuma tan ɓolo hankkadi noon fawo e tumaare walla toɗɗorde wona ɗum ɗo en bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno windande meɗen hannde eɗen jafno hen
hollowol ngal laaɓaani kadi en ngona yoɓɓe bindi haa sahaa paaɗo en ñaaganiima Allah banndiraaɓe tawtoreede hitaande moƴƴere mbaawen jokkude heen so oɗon jogii bindande mooɗon paayen heen tinoɗon e soodde defte jaltooje ɗe mballitoroɗon deftere ko wiyeteende mbindiin celluko Pulaar Fulfulde mbindiin celluko Pulaar e hono ɗeeɗo defte fof mbaaɗi ni hene celluka mbindin Pulaar mbindin celluka mbindin ɗemngal Pulaar e ko wayino deftere sawru ɗeeɗo fof so neɗɗo ene jannga ɗumen ma waw faamde heen geɗe keewɗe ko faati e mbindin no sellitirinde mbindin muɗum haa heddoo noon kadi no ko fayino doosɗe mbindin celluko Pulaar Fulfulde ɗeeɗo defte neɗɗo kebbinen jangde jiɗen ɗemngal men jiɗen jangde meɗen taren haa heewa mbawen mbinden haa heewa taren haa heewa banndiraaɓe musidɓe tedduɓe on jaaraama Allah rokkunoomi ɗemngal Pulaar kay ko ɗemngal Allah rokkunoomi gandal Pulaar mofti gandal Allah rokkunoomi ɗemngal rote waati ɗemngal neɗɗo daroobi no wattami baagal mami saɗo amin wiye holko mbaɗmi